assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe on calminama goto fof inde mon e yettode mon weltare kadi arde huccude mon e plateau mon yonta hande ɗo e Piindi TV hade ɗum noon mi salminat kala yeɓiyankoɓe Piindi surtout yiɗɓe émission yonta hande mi salmini joom galle o yen Dawda Moussa Dia directeur men yen Abou Samba Diop e kala yiɗɗo kono mbirumini émission yonta hande kala ɗo mbawɗon wonde mi salminimo mi juurima on donc chaque semaine ko thème kesso gonga ni min mbayri artude mon kono on pamat saha ko hajuji ɗi tan mais min ɓoyani yidde on e waɗande on tout le temps so min dañi waɗande mon émission mon yonta hande donc sans plus tarder kadi mi hokka konngol henna yaadiɓe am e émission o ɓe calmodiray yimɓe ɓe Salma mi salminima assalamtu aleykum awladu sénégal assalamtu aleykum awladu mauritanie ko debbo dondu e cammalle pari fuuta ngara jewna kota jewna ana ɗo hannde ne haaldudemo hande ardana hande tem keso machallah inchallah joni joni inchallah a jarama Salma jaari no heewi wiide ni baylo boɗejo joom hawre donc a salminama annene mi bismimama mbani raki madame Ndiaye assalamu aleykum bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV on calminama kadi on juurama on mbiyama kadi on jewnama no feewi kadi min garti kadi hande e thème kesso so jii hande nomin mbayni e tomin jooɗi ɗo machallah ha hande ko mbimam ko yonta hande ko yontaɓe rek ɗum waɗi ɓe jeyata endroit ji ɓe gandanɗa hoore muɗum wona yontaɓe on jii ko mbiyata ko min guddiri dame kewɗe noon min guddiri dame sponsor uji onon fof gaare ɗo e Piindi TV kala ko marchandise mo gadduɗon min jawani min ɓenninat ɗum inchallah kadi mi salmini technicien ji men mi salmini gardiɗo gallo baba Abou Samba Diop e Dawda Moussa Dia mi salmini kadi mo tawɗen ɗo joom gallo mo tawɗen ɗo min mbiyat Bocar Seck kanko e miñi ko Amadou Seck onanne on calminama wa mondial o mi fof on calminama dal ɗum ɗon mi salmini a jarama haala ka waɗi fayida donc sen gummima ɗon dokken konngol kadi invité man biyeteɗo Amadou Sy mi salminima mi wima bisimilla ma assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe heɗotoɓe kala ayagu Piindi TV on calminama woni men weltare kadi ande jooɗade oɗo plateau yonte men jarama merci a jarama ko noon nomin keewi comme nomin heewi wirde on ni tan chaque semaine ko thème kesso donc so wiyama thème kesso miijoji kesi kadi e ɓeyditare kadi donc thème men hannde o ko thème mo gandanɗa peut être yimɓeɓe heewani wattude hen hakkille heewani kadi wattude ɓe hakkille ete pourtant koye société o ɓe jeeya koye men ɓe jeeya donc ɓe jinmi haalde ɓe ko ɓe harani cellal banggue hakkille donc no français wiyatani rek les malades mentaux ɓe gandanɗa koye beddaji ɓe guurata te ganduɗa ɓe jogui bandiraɓe te bandiraɓe mabɓe foti wallude ɓe mais tout le temps jeyata koye beddaji ɓe goni woɓɓe ni saaha ko probléme uji tan addantaɓe ɗum ene heewi dal donc hade mi nadde hen tan mi hokka konngol kadi yenna yaadiɓe am ɓe kalna ham miijoji mabɓe yenna ko fate yenna ɓe harani cellal ɓe banggue hakkille Salma mi hokkuma konngol affaire o dal ene yurmini min kam mi yi hen ko wona goho wona ɗiɗi mo sellani ene yurmini il faut tan ko wallede en fait ko yahra e beddaji ko probléme uji kewɗi ɗum en heɓa ɗumen toon par ce que mo sellani dafa rafi hakkille on an foti walludemo ha gandanɗa hoore ma ko heewi heɓarama e bedda he par ce que ɓen ɗo henna jaaha e bedda taw ko rewɓe tigui worɓe selluɓe kes mbattaɓe violé e laabi he haaɓe ƴetta hen deedi no jibinide gon wona probléme jomum jibina andana wona waɗir ɓiyum weddo ɓiyum e lawol hen min ɗum mi yi ɗum ko wona goho wona ɗiɗi ene muusi kadi mo ko yimɓe poti wallude ɓe dal ɗum cikkumi ok mi faami konngol Amadou Sy an jinmi ko namdadema hol responsabilité famille ji ɗi jogui
par rapport e ɓen ɓe cellani jogiiɓe probléme hakkillaji ɗi hol fodde maɓɓe hakkunde maɓɓe kamɓe e ɓeɗon ɓe cellani ɓe ɗum jinnomi namdade bon avant tout ko wadde mon félicité e temo parce que eɗen mbawi wiide ko temuji ɗi ganduɗa ɗi kewani ƴettede wonno des fois eɗen mbawi wiide koɓe yejjitaɓe mais onon kam vraiment idée mo gadɗon o ko idée badde fayida mo ganduɗa sen dippi hen wasata e yewtere men jaltinen hen solution mo ganduɗa yeeɓoɓe men ɓe ma tugno hen mbawa wallude ɓeɗon wonɓe e beddaji wonɓe e beddaji kam hannde ene jaaji surtout hannde e leydi men Sénégal e nokku mo gonɗen eɗen mbawi wiide Dakar aɗa e yimɓeɓe ene jaaha mais ala ko addi ɗum des fois eɗen mbawi wiide ko probléme familial koye nder famille ji he wonata par ce que hannde aɗa wone galle mbeɗa wawi wiide galle o so woodi mo ganduɗa hakkille mum yeehi hen tan yeɓete mais ala ko adda ɗum so yeɓare nde so addi ɗum jomum so wone beddaji tampere taw ɗum caɗele taw ɗum toon comme ne banam debbo o wini ya ha tawi ko debbo ƴetta hen reedu par ce que eɗen gandi zamanu hannde koko boni worɓe nanɗo e jamanu he ngala hakkillaji kañumen ko yo belto tan kala to dañi wawde weltade kersata wadde ɗum ɗo wallay ko gonga a haali gonga haala ka waɗi fayida jaari en ji en général ko heewi yimɓe cikkata ko neɗɗo so mankirama so dañi probléme hakkille tan ko kaari liggi ɗum walla ko goɗɗo liggi ɗum beele a sikkani kadi goɗɗum wawa addude henna probléme hakkille walla hunde nanguma ha beele a sikkani goɗɗum kadi ene wawi addude henna ko fate banggue refe hakkille raki hande holɓe hakkillaji munen jeehi ko probléme gaddan ɗumen ɗum ɗon ene waɗi guittata probléme hakkille surtout banggue rewɓe ene waɗi hen hewɓe ko meret woni jibina ɗum waɗi debbo so jibini sa femme mbima ota aflu walla ota wayi ota heɓ ko mettuma pour gilmere ɗo ngabbude daña probléme hakkille ɗum noon e adda hen kadi en waɗi kadi ene wonde rabuji hay so liggey nene hen wiyata ala hen saabu kala ko wiyani woodi rek ene woodi wonat ko jiya walla mbasa yiide woni ɗum ɗon kadi nene kadi hen sahaji min mi wiya galle neɗɗo o fuɗɗo hen seeɗa rek o aybini o fuɗɗorni tan yimɓe jokkiramo wole ɓe gartiramo mawɓe ɓeyto pourgemo comme joni ko gonnoɗo ga en o fuuru ummi o ari ga o fuɗɗima ƴeɓede ɓe mbiya nawtemo fuur te Allah yaafom sa nawrimo fuur tan ko heewi hen ɓe cewata ko suhaɓe ɓe jaltimmaga walla aɗa haala yimɓe ne jala aɗa ɓeydo hakkane affaire ɗo ɓeydo ole ɓe ƴeewa oɗo hol probléme mum ɓe ƴeewa ɓe keño ɓe jawa ummade hen no ɓe mbatta kamɓe ɓeyto jibdema hankkadi ni hankkadi ni affaire o ɓurta doole so ɓurti doole ɓe mbiyami mo Dakar wonɓe village Dakar ville ɓen doole so mbatti fiide mbawi waɗede pikiru mais to ɓe mbattete ko dogde ha jiiya walla hen saha jiiya neɗɗo tako debbo ya hakkille mo ha yaha o seene nder suudu taw watti wiide mo fiya o seene nder suudu to seenere nder suudu soit mo daro ene darama so woni gorko kadi même chose suwama ene daro ene darama aɗani jurmini neɗɗo homo wawi ɗawede hakkille foof ha heddo seenede haɓɓede saabu mbima dimo forani haɓɓede sa haɓɓama hayso hakkille ma arti ma suhama walla woɓɓe ma darde ndeɗen jikete saabu hen sahaji yimɓe ene hakkille mum ne jaaha kono ko temps goto so temps o juuti tan so ɓooyi kadi artare sago muɗum si wonta noon yimɓe darduma walla so mbaɗi hunde o goppemo ko kangaɗo saha ni kamɓe ɓurata ɓeydude henna hankkadi jegatma ɓe mbima kangaɗo sellata samara pourtant hay selle so saframa kala ko jiiɗa safra sellata ɓe battarama yimɓe a wawa haalde hay sa gonga kala ɓe mbiyama ko kangaɗo en général kamɓe ni haɓe keewi haalde gonga taw yimɓe jaggata ɓe ko ɓe mbiyata ko gondani wona o meeɗino hay somo andani hannde neɗɗo exemple hannde mimi meeɗino mi meeɗe hangede hakkille m jeeha salma andani hen haydara joni woɗam ni ko mbaddumi salma jomum ɓaji salma surtout enen noon banggue men fuura enen fulɓe jomum ɓaji salma an acci ko kaari wona kaari ko mbeɗi ƴeeɓede est ce que waɗi importance salma anda ɗum salma haaji mum ala hen kadi ɗum ɗon ko destin am ko Allah koddirima mi rewɗo mi rewal ngol ɗo lawol ala neɗo wawi hen eyyi min ɗum mbiyami affaire o thème hannde oɗo ko ali o thème mo gadde no weeɓani adde e nder société kono ko thème mbaɗɗo importance kadi ɓe ñaguien Allah kadi woɓɓe ɓe kala jiiɗo ko way noon yo jaggu ɗum mofta ɗum saabu anda
aduna Gon- wiyata gon. Ko haala ka waɗi fayde bon min jinnomi namdade ma Amadou Sy ko par rapport e laamu ngu holko laamu est ce que aɗa sikki laamu ngu ne darani ɓen ɓe gandanɗa cellani walla ko ɓe oppiɗaɓe saguji maɓɓe tan par ce que eɗen jaha eɗen jiya ɓe cellani ɓe ne ɓuura hewde e beddaji ɗi e taliji ɗi tout le temps est ce que laamu ngu kadi yeeɓani ɓe henna est ce que laamu ngu ƴetti solution ngaji ko fati ɗen caɗele bon eɗen mbawi wiide laamu ngu ƴettani par ce que hande kam sa ƴeewi kala domaine eɗen mbawi won kettinaɗo hen banggue rewɓe waɗi ministre mo ganduɗa hettan koye banggue rewɓe donc mbeɗa wawi wiide ka ministre aɗa woni ministre debbo aɗa hettina e banggue rewɓe ko rewɓe fof poti fodde e ma wona celluɗo hen wona ñawɗo hen ñawɓe ɓe eɗen mbawi wiide des fois ɓe ñawani mais ɓe goppete ɓe jeeɓe haaɓe ñawa par ce que neɗɗo aɗa yiiya ɗum taw wondi tan koye absence woni kanum koko perdi contrôle seeɗa so jaggama wonto nawete tan ma artu e place muɗum kadi ñawɗo no wonde e caɗele sa woni neɗɗo mo ganduɗa hakkille ma heewani fawi hen kadi tundi heewe ma cellal ma pour arta ko probléme donc enen noddeten e ministére uji kettuɗe e affaire e banggue ɓeɗon koyo ballu men ɓe naata e nokkuji kala to ɓe jiimo neɗɗo mo ganduɗa ɓe gandi sellani ɓe mballa ɗum e moyen hay soɓe mbawa ɗum safrude hakkille mum arta par ce que des fois wonto refi heftoto kam pour cella ko probléme c'est vrai mais mballonɓe kam ɓe laaɓa ɓe gona e nokkuji labbi ɓe gummo e beddaji he ɓe garta e yimɓeɓe kadi mbeɗe laaɓa kala no mbatta huccide yimɓe eɓe jiwrude yimɓe eɓe jiya comportement ji yimɓe so ɓooyi tan ɓe gontata yimɓe ɓe gartat e meɗen par ce que ko absence tan ɓe gondat wonata ha rafi mo ganduɗa ko jettiɗo e neɗɗo o à 100%. ko gonga a jarama Salma jimmi ko namdade ma ko banggue maraboutage woni liggey saabu ñanden moɗo heeɗo debbo goto ene waɗa expliqué sœur makko ene liggotono machallah ko soutien de famille o wonno ala fof ko waɗanta jinnaɓe makko mais o foti e waji goto mataw ɓe gandodiri yidde ari hakkude mabɓe o resimo ɓe jibdini mais yihi ha so yihi galle joom galle makko sakitiɗo o wawata no wonde nder galle joom galle o par ce que so woni tan toon hakkille makko ke yahat hankkadi o perdre réseau carrément o wawata wonde e nder galle he mais so yalti o samora ɗum ɗon kadi yenna banggue liggey o holno jiiruɗa ɗum holno jiirata neɗɗo e neɗɗo liggo bandi ko neɗɗo bonna hakkille mum sababude nawligo holno jiiruɗa ɗum hen eyo raki min affaire nangi ɗum ko bonde ɓerde so an ka bonɗo ɓerde ala mi yiɗatana hoorema neɗɗo hono ma tagani wiya an hande aɗa liggoma tan pour yo aduna ko yo bon moƴƴani woɗaka barke an mo liggiɗa o yo hande walla yaɗɗirmo yo iwo tako janta hen point ngaji waɗi poɗɗa jande hen an hol beelama ma e muɗum no gokkuma yiɗma ni même chose o wiyata oya ɗum ho arasa ɗum pourquoi liggoɗamo pour tan gorkoma yiɗimo konko yiɗi liggoɗamo mbiya pour so are galle he tan yo haqqilma ko yo tournu bela so woodi o wona normal ɗum juuɗo watta ɗum biyo asal on la ilaha illallah fara wadde julɓe ɓe joni wonde julɗo mataw joni koye ɗemgal tan mataw joni par ce que hasko wona banggue nawligo banggue cehilagal ni gama joni galle mumen tan yon o ummo yaha soriya galas tan atata tawa wonde haqqille mum ɗum ko jomum ko itta e sago mum yo yaha mbaɗeɗa koye fof kala to ndu yaari an hoton jarata hay soko guine bisa ndu yaari hoton paaɗa ɗum mais ɗum c'est pas normal tawa joguima gandal ma wallu yimɓeɓe mais wona liggaji bonɗi ɗi moƴƴani ça c'est injuste neɗɗo so arema addi indene ya walla mi kaali ko wi haaqi ɗum kaali an joom gandal o sal ɗum ganda ko Allah wi ko andu ko Allah haali e liggade neɗɗo yo hande pourquoi pas aduna way noon jaari
sen ɗiwi bange nawligo en jiyat kadi saha aɗa bange liggey bange place jari jay ano gara e société mataw min rake mi ara e société min adima e société he gara ɓurami wawde ko mbatta ko mi hasidonoma tan mi adda liggeyaji mi adda fof dal mi bonna hakkille ma mi bonnama kangeɗa hankadin ɗum noon fof yene est ce que ene jari e oɗo jamanu mo gonɗen arandi ko salma wi ɗo hoore hande waɗoɓe yaha hedde wona hay ceerno daboroɓe mbiya ligganam kaare pour yo haange walla yo maayo ɓuuri yawde hande ligganade mi ñaganomi allah e moƴƴere wadde ko boni ɓuuri yawde wadde ko boni hande ɓuuri yawde fat jiya résultat ene waɗi jiya jomum walla onon gonde e société goto saabu neɗɗo ene waɗi yimɓe ko allah waɗi ɓe noon ko allah looti ɓe tolto ɓe mbawi wonde ɓe feeñat an yiya ɗum jogoɗa hen ɓerde bonde walla jaaha ara haala maɓe heddi ɓe mbiye ɓeɗen ko liggey tan ko seere mbeten no gami an anda holko woni ɓandu mo wallay memamo liggey o arta e ma kangeɗa haade ma mayde keɓoɗa aɗa jangto mbiya kaari ko min waɗi ɗum ko min wi ɗum ko min waɗi ɗum sabu waɗi yimɓe a memata ɗum e memataki kalde nde wurɗa pour wadde ɗumen ko boni artade dow ma so artade dow ma artade suhamma oto soom wallay ɗon ala yaha ha ɓooya ni ma anda a andana jaha heede ceerno dokka ɗum lewa ɗum haalis kewɗo wonni ko yimɓe ɓe goni gamani hankadin allah ko ɗum on kañina ɗum mbirtoɗa an ganda o jehoɗo jakkateki mum ko min waɗi min waɗimo noon wallahi jala woni conscience tranquille ana mi jahi janggo ne woodi surtout e famille ji ɗi hande oɗo saaha ɗo hande mbiyam fof partout to mbaɗa yiide ko alane wiide nden hakkunde pippi baba nden pourtant joni ala bonande ko fof woodi fof wallahi fof anda andina sala ala ɗigo ɗum wallahi haɗa onon goni ɓe ganda eyi ene hawni amadou sy mi arta e ma bon en jii hande suka worɓe ne jiiɗi jawdi réussite rapide firtude law yawo firtude ala fof ko jarantaɓe en général ɓe jaaha e CRM ɓe mbima sa yiiɗi dañde ɗum ɗo il faut gonda e mo gandanɗa hen hakkille mum weɗani an pour an o a miijota ko hande jaaha kurko jiiɗa wadde ɗum gonda e debbo mo gandanɗa hakkille makko hewani janggo addanma conséquence uji hen holko mbawɗa wiide e ɓen eyi aɗa andi ko addi fof ko wasde gomde hoore mum par ce que neɗɗo ko destin ala ko windi lawol ma wima an ko ɗon ndewata an dane noon ɗo duuɓi 5 ɗum ɗo ko ni tan wayata ala ko mbawɗa hen sa heeñima noon a yeehe ceernaɓe wallahi wima ya jettuɗa neɗɗo mo sellani gam daña jawdi yawa an hoore maɗa andi ndi ɗon jawdi ko juuti ko fof bo wallahi par ce que wona naturellement heddi noon neɗɗo kam yaade koye hoddi o ko mbawɗen haalde e ɓeɗon ko yoɓe gartir hakkillaji e koye mabɓe ɓe ganda hande so tawi neɗɗo ene paari gam dañde so Allah yanti hen ma dañ wallahi ma dañ so jogoɗa courage jaɓa liggade par ce que sa liggima tan Allah addat mais ɗum noon sukaɓe joni jiiɗa liggade jiiɗi ko jawdi yawde ɓe cikkata ko soɓe ndewi e lawol moƴƴo ngo ɓe dañata koɓe jiiɗi ko donc ɓe ɓurata yidde ko wadde ɓe mbiyata ko raccourci te raccourci noon kam saaha ko an watte raccourci wona raccourci o ɓamete kono ko an jogori gañade hen en général ko ɗum noon ande ko kewɗen wiide ko heñare bonnat par ce que hande eɗen mbawi dañal jiɗɗa ko Allah jogui noon sen duttima e banggue Allah tan eɗen gandi ko Allah jogui mais won ko mbatta an hoore maɗa andi ɗum ɗo sa waɗi ɗum forcément ma dañ sa fini daw jiiroɗa to jagguɗa ligguɗa so bamma yamirima ya janggu so liggey yonti ligguɗa mais so wonti noon an jiɗɗa ko lelade joɗɗa place goto jawdi ndi tawma ɗon weɓantama parce que hande hay sinno ko maaro waɗe o jiɗɗa ma sot tamate mbaɗa hen donc je pense sa yiɗi wadde réussir
il faut ligguɗa mais so wonti noon jata ga ceernaji wima ya yettidire kaari mo ganduɗa aɗa andi sellani miijo oɗon kaari so wonno bande miijo oɗon kaari so wonno jinnaɗo ma walla woni bande debbo sa ruttiniduma hakkille ma tan je pense que ma waɗa évité wadde woni gueɗe ɗum mbaccoɗen ɓe kamɓe tan kala ko mbiya yoɓe mbaɗ ko fate rewɓe ɓe ganduɗa ɓe cellani yo mbattu ɗum e bandiraɓe rew walla mbattu ɗum e yummaɓe so mbatti ɗum arti hakkillaji mabɓe tan ɓe jettata ko ɓe jettoji ɗum conséquence ko gonga ni hay bange rewɓe ɓe kadi ene woodi wona rewɓe gandanɗa surtout influenceuse uji ɗi joni mi limani hay kadi mi wiyani hay goto ko exemple ni rek par ce que wona leydi amen mais leydi woɓɓe woni leyɗele ɓe mbi aɗa andi haaɓe sukaɓe rewɓe joni tan succès buzz wonde influenceuse e bange no woniri bange worɓe ɓe fof koye bange rewɓe ɓe kadi saaha ɓe mbiya ɓe sa yiiɗi jawdi ma gonda e gorko mo sellani ɗum fof ene jarana ɓe sahaji ni ene ada conséquence uji saabu an sa dañi ko jiɗoyɗa janggo ni ma aɗa wawi jibinoje ɓinguel mo gandanɗa hande mi ñaganaki ɗum hay goto ene wawi jogade probléme hakkille ɗum ɗon foof ko conséquence uji yimɓe foti miijade donc ko ɗum yimmi gaddon hen onon ne miijo mon ko wasde gomde hoore mum e wasde gomde Allah kono sa miijima fofoto ko jungo Allah hoɗɗon ka waɗani neɗɗo foti gomde Allah neɗɗo foti andude Allah konko hokka konko haɗata mais wona mi ala tan haydara mi wonani ala o teste Allah woni wadde e ma ƴeewma hol genre neɗɗo sa wasi holno tifotoɗa e aduna ma holno mayra ɗum ko joom haqqille andata ɗum e sa woni neɗɗo mo ganduɗa anda haydara anda ay aduna ko jarabi ɗo ko jarabi woni des fois ñana jawdi a tikka gasa alon testament ƴeewa est ce que yonimani ma woni jaamu Allah ala ko yiɗɗa sona ko boni jawdimani ko boni tan mbatta mais amira watten ko rewi Allah eko jokki hen ɗan cikka noon an koye damma gonɗa cikka noon eɗon ɓaɗɗo fof an yeeɓa awa anda on jour viendra ma boniri cikka ka ligga taw a ligga an waɗi ɗum hoore wallay mbaɗɗa ko yiita e kalle min affaire o mbimi ko injuste yiya ɗi janoɗo yaha lawol mum mbaɗamo sohore mbaɗamo iyani ɓerema bona e makko yiya o mbel koyɗe makko oɗo o mo yiya ɗo nini ɗum ko Allah hokkimo ala ko mbawɗa hen liggoɗamo tan konko yo iwe haqqille makko tan yo bon yo bonire an ko ñanta haqqillona liggoɗaɓe jenan tan bonna aduna mum ha bona sahaji ni wallahi sahaji ni Allah waɗanni an dibina ɓinguel mo gandanɗa hen dañata ko probléme kañumne mentalement sababu nde ko mbaɗɗa ko saaha Allah fadata ni ha neɗɗo bimi yikka goto tawno mo hakkille mum welano mi yii ɗum kadi baɗɗum expliqué o kadi mbeɗa andi ɗum te mberen somo jomum so yeeɓi émission ma o anda ko kalmi ko ne woodi wona ko pour ɗum ɗo on darta neɗɗo guila yummo no wuuri Allah wallimo gonga ni mataw yumiraɗo sankima caggal mo ko woddiro Allah ala ko wawi hen to woni France to amo liggo miiramo fof jii kam fof jiiki goggomo ittiɗo yobbante neldimo yobbante o a faami to uddiri yobbante ɗo ɗon hakkille mo yii wallahi min yii gorko mo hakkille mum yii o min faw yini teram te nde namdim le joomum waɗi kam expliqué mbimo aɗa o goggiraɗo miija e kanko janggo walla o miija e ɓiyo saabu o anda ko holmo jogori nafde mo bonnenɗo aduna mum artiraɗo joni artirama nenɗo hakkude Fouta Dakar waɗata ndeysan saabu so woni yummune wonno hen hande ene wurno yaaha wasata foof Allah waɗan ɗum hawre ceerno mum ittana ɗum wallay hasidagal tan ayi joni arti nan ɗon yirlo ene haala to jiiɗa fof ndeysan en jangto haala hay goto ha mbiya oɗo est ce que mawɗano e ganduɗa ɗum kadi ko neɗɗo waɗi mo ka bandi ko waɗi mo goggomo ko waɗi mo an daña ɓiye mbiya ɓiyam yo heɓ jaam ko jiɗanɗa hoore ma ko ɗum poɗɗa yiɗande bande sa yiiɗi foftade sa yiiɗi kadi keeɓa jaam min jimde affaire waɗi kam touché mi anda waaji o mais tant que mo holmo gandu kamɓe ndendi wuuro affaire waɗi kam soke ha ndungu yim o goggiraɗo kanko est ce que woni conscience o miijotakode est ce que wawa wondude oɗo e nder galle
ganda o gartiraɗo gummide France artira nder ɗo e nder galle mon he o ko woni ko an waɗi mum ete ala hen ɓerde bonde ni a miijayi ɓiye ma waɗi ɗum a miijayi Wallahi. ma waɗi ɗum a miijayi joom galle ma waɗi ɗum te o andano kadi ni mbaɗɗa ɗum yummum wurani ni o anda janngo e jam ni taw so on wawno nawde ɓiɓɓe makko ni koto anda sabu hande a yiyatnimo anda waɗa feere wallahi walluma sabu mbi so ɓiɗɗo jibinama anda fof mo ngafoya joni mbiyamami ko bandiraɓe e nder maɓɓe ni liggodirta bonnodira hen saabu hasidagal yiɗana goɗɗo o donc ko hunde gandanɗa ene hamni tan yana wallahi ara min mbima hen sa wima mbeɗa juula mbeɗa hoora min tan kada juula hoore ɓernde ma laaɓani nanki wallahi ala sens ko jiɗanɗa heɓde o jiɗɗa jaam ko yiɗan ɗum goɗɗo jogoɗa suturo jogoɗa ɓernde lamde pija jala ene waɗi yimɓe ne pijamani jalamani jaal ni kalne jiima jala mbiya hakkika on yiɗi kam so a hokkiramo ɗo ɓe hande o ware wallahi te ɓen ɓuuri wonde danger jaloɓe no piije ɗumɗoɓe mbiya ɓe amono ala probléme taw mo mbiraɗo ala probléme wallahi way tagui woni ɗum ɗo balɗe ma wallahi won action goto min jiwi affaire wona waɗi kam sukki so mbaɗa haala ɗum dal ɗenɗo wona ko ɗenɗo nde ɗum nadda hecciɗat donc suka debbo goo ndeysan moƴƴo laaɓɗo wiiru ceerno hokkude mbo jeeyi ko woytere ɓuri jango nan ɗo ndeysan aɗa yimma ko yalti aɗa yimma ko maayi pamo ko no waɗimo goɗɗo mo ndeysan aɗa wonde goɓɓoyaɗo tampinimo wi koto liggey ko moƴƴona won on yo wonde galle tampini ɗi feere ha wuttimo jibiya wuttumo goɓɓoyaɗo wuttumo kandal yo o yeehi koye banggue bari mo liggo allah wonno woni ɗum ɗo toni policier dépoda woni ɗum ayno won ɗum de ayno woni policier nde esiraɗo ɗum esiraɗo ɗum kam esiraɗo woni jogiraɗo yani probléme mawɗo affaire haalis ndeysan nawa hen nawa ha nawa hen police les dossier mo gadda mbiya ko kaari ono mo laaɓi reedu o yejini ko waɗano ko ɓe mbaɗi hay korto weddama pour komo alamo koyo kon ndeysan mo wi dossier o andi carrément kaari woni ɗo hen parce que ɗum tawi wadde ko moƴƴine moƴƴi billahi woni tan wallahi moƴƴani moƴƴani kay darde o dossier makko adda wiya ko kaari ndi ɓe mbi o hana mo andi kaari wimo kam simboɗe andimo kam ndeysan ɗi ko wonema kaari joom turba o wi taten kongo waɗi affaire bon kongo waɗi coh hen tewɗanno goppeen o wiide kongo yo soke ha yo mayɗo yo mayɗo o miji bammo o feere ha won opta yi lawol on nende on andal jom ko ngoli feere yiide gacce mbaɗa wallahi kono goram kadi joyi mbaɗata paɗɗinta son waɗata koɓe gonda wonda gacce wayno ko muccere wuttini wallahi watta sentira e dara wallahi sahaji sehilaɓe ɗiɗo ne jaada ɓe gonda sukaɓe ha ɓe mawna kamɓe jadata janggo e jamma sehil goto o firta daña ko heewi an kasidinoɗamo jaaha liggoyoɗamo sababude holɗum kanko ɓuurma jawdi mbiya kanko an o fota firtude yeeso ma taw asikaji ɗi jiida holno jiiruɗa ɗum hen ko hunde nde ganduɗa wona hunde yonde par ce que neɗɗo allah waddimo ndeli cukagu oɗon gondi so allah udditimo foti wonde ko weltare ma so tawi jagguirɗama koto dabbuɗa hoore maɗo par ce que neɗɗo saɗa ƴewmoto ƴewta hoore maɗo kala ko wawi dañde fof ko an dañi par ce que wallata kadi waɗoɓe ɗum ɓe des fois ko bonanoɓe koyemen par ce que hande ɗen jiya neɗɗo mo ganduɗa ko oɗon gonduno ndeli cukagu kala ko wawi dañde on dendat ɗeɗo hande sehilaɓe ma hono sehilaɓe men galli aɗa ɗo sehilaɓe ɗanno yetti o walla sehil mum ara bo ɗum toon donc noon foof koye hunde nde ganduɗa ko hunde coftinɗo ɗen e mbaccoɗen yimɓeɓe tan neɗɗo so tawi kon sehilaɓe oɗon allah waddi moɗon yo won cihlagal sincére cihlagal sincére woni ngal gasata ngal bonata wasata ngal bonnude ko jomum wasi ko jomum dañi fof jaggiri hoore ma ko an dañi
mbasa jajjiri kongude o dañi o woppima par ce que ɗum so watti jolde e ɓerde ma tan ma addane wadde wallahi en général ko ɗum addata ɗum heppude kadi ne hen kono kam mbawmi wiide ko rek neɗɗo kam sehil ma so dañi wallahi e jawdi aduna jawdi ɗum kam koko gasa konko o dañi ne wawi sans ɗum andi daña on saaha kan tan waro wollude konko o dañi mo wollude andi sa dañi mais beele jamfa kadi yen addata ɗum par ce que en général kadi a wondane sehil ma liggiɗo ɗon dañon projet mon mbaɗon ɗum ha fof newo par ce que ko mi jiiɗo on ɗum ɗo on cas par ce que sehilaɓe ɗiɗo ne jaadanno ɓe dañi projet goto projet sodde terrain ji en pour maade entreprise goto mais ko marché ɓe ƴeewa investissement ɓe ƴeewanno genre wallowoɓe ha ɓe maha hen entreprise o joni nde ɓe jeehi ha ɓe kawri e konngol ñande ɓe kawri konngol noon sehil goto o arani o hooti o wi sehila o ɓende calima projet o de sakkitake newade te Allah waɗi projet o newima o ƴetti kalis o humtoyi haaju makko mais après jamanu yeehi waji mo wino kalis o hen projet o newaki tini affaire o nde o tini ɗum nde o yeehi o liggi sehilaɗo joni kala to mbaɗa yiide o mandilatta donc beela a sikkani kadi jamfa addata wone walla probléme aji ene adda kadi sahaji liggodiral hakkude wonko arata ko yimɓe puusata neɗɗo ha waɗa ɗum mais kadi ko mbawten wiide neɗɗo kala neɗɗo par ce que enen ko ɗum gonirɗen ɗo gonga ni yimɓe ne mbaɗa ko soofi ɓe mbawata wiide kadi yimɓe waɗaɓe ko soofi ɗo hen so neɗɗo waɗama ko metti ɗum tan yo yof jawdi aduna sahaji enen mbaccoto jomumen ɗum woni fodde men e mabɓe e gandintemɓe tan neɗɗo hayso janfimama an moncat par ce que Allah nan ɗon kadi ma Allah ñawa hakkude mon guila e aduna par ce que neɗɗo kam ko mbawɗo renude foof mbaɗi projet ji liggodiri sa yi a ƴetti jour goto a ñaami jawdi muɗum walla ko konɗon waɗɗum ko a fuuli ɗum pour ñama hen ko juuti ko feeñat e woni hen an foti wonde weltare ma tan an aɗa wonde sehil ma mbawa wiide woni sihlagal yimɓe ɗiɗo so gondi wo foti wonde weltare ma yo taw kala nde jam fo ari hoto ummoro banggue ma yo goɗɗo so tawi tan jam fo ummiraki banggue ma an kala to mbaɗa ma yaade ma tour ma wawa huccidde mo mais tawi ummori koto banggue goɗɗo tan jogoto gay donc min ko ɗum tan mbawmi waccade hakkude sehilaɓe gonga haala ka yooɗi feewi bon technicien ji ne mbaɗa minen signalé minute aji yen koko gasi donc mi hokkuma konngol tan yen cakkitiɗo yen mbawa waynodirde yeeɓiyankoɓe yen bon woni weltare kadi arde jooɗade émission he mbiɗa waɗamo remercier kadi e choix he par ce que weeɓani kadi to ko waccade tan kadi e noddude appel concernant yimɓe rafaɓe Allah waɗiɗoɓe eɗen ñaago ministre de la femme konko Allah heɓɓi konko ministre de la femme konko waɗata protéger yimɓe ɓe kala debbo gonɗo e nokkuji he comme ça hande Dakar beddaji ne keewi rewɓe ɓe cellaji eɗen ñaagoɓe noɓe mbattata ɓen hakkillaji ɓe ƴetta ɓen ɓe mballa ɓen cafre hayso mbawa safrude ɓe hakkillaji maɓe garta ɓe mbaɗa ɓe nokkuji ganduɗa ko nokkuji labɓe kamɓe kadi ɓe mbawa labɓe ɗum kadi noddu ɗum appel so ɗum ɓenni nodde tan appel ko jeunesse o sukaɓe yo mbattu hakkillaji e komumen wone gueɗe hoto jawdi jaren par ce que jawdi eɗen mbawi wiide so yonti ar tan arat par ce que enen fof ko garden aduna ko Allah ko windi gila en garani ñalawma tel sa jinnamo ɗo e duuɓi joyi dañata walla ɗo e duuɓi nogas dañata wadde muñ liggoɗa yonti arde tan arat kala ceernajo noon nanuɗoma yi wat ko boni yetto kaari mbawa dañde kaari waddani hakkille mum o mbimi wiide ko tan wattu ɗum e bande sa watti ɗum e bande tan wona gueɗe a watta ɗum ko gonga anne a jarama a weltanama merci beaucoup a jarama Salma anne konngol ma cakkitiɗo henna yimɓe fu yiɗi ballude ɗum cellal muɗum selli imagine to haso gel ɗum fuɗɗuma ene muusi wona sino sagoma rewka men wadde no wiɗen ni tan yimɓe fof wallude yimɓeɓe ɓe jekkito ministre o yekkito yimɓeɓe wonno jeunesse sukaɓe amana oɗo hannde ko ɓañmono rêve mum e bamum sa wallima renmo o ɓuranode ɗiɗo ma cewɗum haqqilo ma atte place ene yurmini welani ha ɗum welani vraiment ene muusi kam ala ko mbawmi hen sinno ko sagam hannde walla yittata nde woya sinno ko sagam mi daro hen ha laaɓa kono mo ala noon ala ko mbawɗa wadde kono aɗa wawi haalde ha yimɓeɓe ganda kono an haali yonta hannde kala ko son tenne arano hen inchallah oɗo ten hamin jiiɗi yimɓeɓe
balla yimɓe ɓeydama ciro aduna mbatta hen hakkille motti hakkillade no fewi ewa hannde min ngalanto hannde koye mondial on machallah ɓuuɗe wonde rare sa ari ɗo henna chambre à coucher VIP nanɗo les tables à manger sont là les tableaux d'art sont là kono noon tigi o nani ko Salma haali ko so jii kadi ko garta mo wona ɓe jii to min ngari ɗo debbo fof jii rêve arde ɗo henna kadi kadi mo gorko munnoɓe kadi yo addu ɗum ɗo henna kadi machallah sa lelima tan awen darat kadi sa jooɗima Salma kalnaɗo e Salma ma waɗe respecté saabu min neɗɗo kalto jiiɗa waɗa respecté koye koɗande muɗum e dooli eyyi saabu en ngala sowona koɗande men e ɓalli men e huddiɓe e gontiga meɗen hannde noon le 5 meilleur commentaire mi sikki o ko doom mbayam Demba Ndiaye a weltanama nena wiyama Seydi Ndiaye Diatta min beltanimama kadi oɗo ko Basar kañum o wi mo welti hen on welti hen no fewi saabu minenne min mbaɗat tan ko welan noon ko weltinto on tan ko ɗumen min jiiɗi eyyi Basar annene salminama Oumou Gueye min calminima annene kadi moƴƴerelle ma min weltanimama e Ousmane Niang Baalo o wi ko woni nafoore men ko pulaar min minen kam pulaar amin yarani noon no feewi kadi a weltanama wiyama Seydi Niang Baalo min beltanimama kadi e wonde Salmata Lom annene a salminama kadi a wiyama kadi moƴƴere Allah ma e to gonɗa ene gonirɗa min calminima mi sikki hannde 5 commentaire uji meɗen ko ɗo arno hannde e ko heddi ho noon ko mbiya ko hannde soñi mi wonani en 100% mara ko tampere jaggimi e ɗoyngol e kadi e temo kadi e waɗi kam touché saabu ko mbiyata ko ɓeɗon yimɓe momin kalɓe koye men hokki koye men ɓe gummi kadi enen kay mabɓe kadi gummiɗen saabu ko rewɓe surtout rewɓe min rewɓe ɓuuri kam yurmade a yiyat rewɓe ene leele tali e ga jamma a anda fof ko way tawdeɓe ɗo saabu on sait jamais hay goto anda ko gonga ene waɗi kadi jaaha ginnamumen ganda holto goni jirlima ha tampi e ko mbiyata ko kadi enen kadi mbatten hakkillaji e mabɓe gannen kadi kamɓe ko société ɓe bokki ko gonga no jogirɗen inde e jettoje kamɓe noon ɓe jogiri inde e jettoje mbatten mabɓe kadi e nder koye men fof ɓe garta e meɗen hakkillaji mabɓe mbawa artude kadi ko baylo boɗejo rewno ɗo debbo mo hawre hawningue walla mbiyon debbo mo padaral wursile di Ali Tambatu rewno ɗo weltin ɗon wonji hannde amen ɗo e rond point casba noon woni police parcelle woni arrêt BRT o juste à côté police o rek so ngari ɗon so nahirɗoɓe ɓerde mon ɓuuɓat on jarama ha dimanche inchallah numéro mo hokkon Salma hokkon numéro mo so ngari noon inchallah numéro téléphone o noon ko 77 564 19 88 nodde gila gasari ɓamtu numéro nanɗo numéro ko 77 564 19 88 les chambres VIP sont là les salons sont là venez nombreux a jarama Salma a jarama Diary e invité men o min jarnimama no fewi c'est pas évident tout le temps yen invité neɗɗo ara oppa hajuji munen foof gara waɗa participer émission donc hamin mbima vraiment a jarama merci beaucoup moƴƴere Allah e ma ko ɗum ɗo wonno temmen hannde yonta hannde temmen gonnoɗo henna yimɓeɓe karano cellal donc en gandina bandiraɓe koye men ɓe jeeya par ce que haade ɓe dañde probléme aji koye minen ɓe kodduno koye yimɓe ɓe gonduno donc hasko ɓe dañoyi probléme hannde il faut que yimɓe jagga e mabɓe toppitoɓe ɓe ganda koye minen ɓe jeeya ɓe mbasa yewede donc ɗum ɗo wonno temo kadi on jii hannde no min mbirini rek min gonani plateau Piindi hannde ko mondial home min goni donc noɓe mbirini tan yenna ko takko en face arrêt BRT donc takko police parcelle donc ko meuble uji ɓe jeeyata des chambres à coucher salon e foof donc kala jiɗɗo ko yooɗi machallah ara donc Salma kadi haalino numéro donc nodde garon mbaɗon visité machallah ma on belto so Allah jaaɓi
ko ɗum ɗo wonno émission men donc min dokki on rendez-vous ɗo e dimanche prochaine so hawre welede Allah on jarama.